Woi. Kuki? Oh, holyo. He, am digi daw? Kon wala wala. Come kawan ngok tu bagi. Mana woi? Mamut? Kau cek? Mamut? Mamut hu? Am ke holyo? Oh, ummo. Cik mana ummo? Sangat lang jep. Mamut? You kan go window. Holyon kau. Jom sudah go window. Kasi betul. Aku pak. Kalau ai. Yuni. Bismillah ma. Yuni. Sekian. Kalau ai. Ya, Adam liam. Alhamdulillah. Kau ni Allah ya tahu. Alhamdulillah. Badal lawan. Sekian. Alhamdulillah. Nah ya. Ya, ini tu ada telefon yang mana kau tahu. La ilaha illallah. Ini dah hatam pun. Mengenai yang saya. Ala hay téléphone. Ala tu kau ni. Ila musuwa o kawrumi fi nandi do. Mo namdi fu bi anda. He, do wana food ane sigla. Sekian. Wana ya di yelo kan wana food wana daka. Kau ni pun risk. On kay dañuy sans ni. Comment ko ray odo ha aduma ha do. Ko sans mo on ja. Allah sang nanja. Bismillah ma. ñebbe de mbimami de ƴewndade ɗum e follere nde ɗeɗo geɗe ɗiɗi somi ƴewndima mboɗo sikka ɓuurata hay webde addude won noon aɗa wawi addude ko hecciɗi aɗa wawi addude joorɓe ñebbe aɗa wawi addude kalace par exemple aɗa wawi addude ñebbe jaaɗe ha joori cokka ceernda e ñaane mumen follere kadi aɗa wawi addude heccere sa welam kadi gadda kadi koobi joorɗi kadi ɗum nina donc ko gueɗe baɗɗe fayida kadi ñolata follere nde pour jaram pour ñamde wala follere nde so tawi ko renere joni enen hoɓɓe ɓe mbawi wadde ɗum ko wayno maaro e follere ɗum nene eyo so tawi ko woɗere nde aɗa wawi wadde ɗum no mbimami ni te ko wayno korka so ari par exemple ina waɗe tufam follere eyo ɗum ɗon cikkumi e jeeyaɗo Sénégal jeeyaɗo Mauritanie Mali Guinée Gambie ɓeɗo fof mbawi ɗum hutorade tawa ko ɗo goni en même temps ne ñama ñamde jeyande leyɗele mumen joni inde wawi wonde wadde import export min kam somi ronkani mi yiɗa ha joni yaltude Fouta eyi somi ronki yaltude wuuro amen kam somi yalti wuuro amen kam oto mi yaltu Fouta eyi min kam jinnomi wiide ɗum ko Fouta ñamanteeri eyi Fouta ñamanteeri cikkumi kala biyowo mbimi heeƴi hen mo rewa maayo mo worgo maayo mo funnaange mo hirnaange enen fof ken fulɓe ken fuutankoɓe eyi wiyete Fouta masina Fouta Adama Hawa Fouta Toro donc eɗen nder yiyande mi anda ko pamɗa hen en tant que non ƴeyaken kay ɓayde product ma identifica nokkuma exact lumina leydi kadi sen fulɓe waɗi baka mi anda noon mi pamirɗa ɗum non ni kano moƴƴi eyi joni ɗen noon gueɗɗi son ɗum nen soɗo mbawi waɗandemi waɗa wawi waɗandemi kayitaji en ɗi noon mbadde gila e licence en hay reçu commerce en gueɗe poɗɗe yadude hen ɗum kam hangadine bonon ɓuuri andude hol laabi deweteɗi non kay minen so nden somi paari hankkadine ko wondi hakkude men ko en ɗum nene mi ƴeewa yaade mi waɗa déposé wadde demande mbiɗo ngare jodde so kawgore région jawol ngare a ɓorni wuttima dar mbakkama darlas so yi kala pulare ne eyi aɗen gori kañum yiɗi pular yiɗa italien eyi haal ɗemgal ma mbasa yejjidde jooɗo wonama kasine
Jiwa si mara hare ndengo. Ai dai disile wonon heewi otoji tuwa ko yimɓe ko yahoɓe golle Bismillah. on fari Ay haben no gillandu tawara. ala caɗele ɗum noon Ko wadi aw yetto am. ala an aɗa wawi heblade jaaha Ko ammi mi kay ko par. ala caɗele no wayi an gueɗe maɗe ane nder wonno e kuuruji de affaire wonde avocat Ay wona mi halnani mboɗo men haji on jammaji so mi heɓti. Mboɗo waɗa ɗum ɗo kuuruji online kadi. ka jontaɗo noon Yentara wonde mboɗo foti wadde exam. par ce que andi afrique hewɓe garat ɗo tan jejjita ni ko jangguno ko gokka Gonkay. kono kam ɗum ɗo ko hunde wande fayida saabu ene sohla eyyi jiɓi daro ene sohla joni ala caɗele kamɓe ne heddi seeɗa Ɓe ɗum ɗo parma mi jeedini ina ɓuuɓi keɓgol mabɓe bool jarani eyyi ɗum noon ko wadde en duwaw tan allah wat barke caaɓe ɗe nan ɗon sabu yana barke jangge joni mbimi Bismillah. Bismillah. Si addama ndiyam a addim ndiyam parce que Allah Mamadou ni Mamadou ni kan ni an yitto Allah an yitto Allah fi dede bal fodu dum kalande e bal dum kalande mi ko no dim numéro yaata bi da hay numéro jodal ko bi da numéro yaata ay an hoore bi da dim hebani ndeke ma wonno koy lawu ko non an ga hen kadi yitto Allah alhamdulillah ko Allah heewi bawde est-ce que bismillah tabaraka bismillah encore min andama téléphone tan ren kalten ɗum woni he jimam ndine garam anda ni hay kam cikkano ni ma taw nede goɗɗo tan kono wallahi man ma wonno garam téléphone tan min keno haaldude Mamadou haydara ɗum ɗo yetto Allah alhamdulillah e sira bo ƴeewa bagage makko noon nder suudu to en fofto e ɗum nene Abdian salve yo looti yo ɗum fofto bismillah ƴeewa ñaamo scale ko bismillah la a jaara yo Allah yoɓe a jaara man feewi wallahi tinnim yo Allah yoɓe wallahi tinnim ha goram wallahi tinnim man feewi wallahi tinnim to dalde Allah yoɓe a jaara man feewi wallahi ɗum ɗon gacce tigi wiri anda gacca debbo sappo e ɗiɗi pawɗi kañum warata an landirade da yettiɗo enen abbo ma ɗeɗo ladde wayni wonɗum wade afrique wara ɗum an ka yetto Allah an ka ɗum ɗo fof ɗum jetti Allah ɓaade ka ari ha Allah waɗi e ɗi laaɓe musni haw yettima ɗo en haw namdi haw yiiti ɗo kadi min haawi mi hen ni kanko ni i kanko hono andiri ni ɗo gonɗa goram kono yaata ha yetti ɗo anda wawa italiére ala kalis ala haydara ɗo yettu Allah so Allah jaaɓi woto hulu ko joni puɗɗi a liggade kono so Allah jaaɓi inchallah ma en ballodir kala ko ene fewna kala ko ɗe moƴƴi ma en mbaɗ hen nani joni bu jono foftima ƴeewen jogui numéro makko ɗum nden no jinnaɓe makko kala ɓe yettima nani kadi mbaltoɗa muñal kadi feewi nani mbaltoɗa muñal feewi kala waɗi sahel noon kam teɗa faɗɗiɗo ni ani faɗɗima kam aɗa anna faɗɗima faɗɗo e an faɗɗo an yo ndiyam noon ayi ndiyam ɗum ndiyam tiɗa ndiyam waɗa e ma ndiyam an kay ha gasa an kay ha gasa mi pijanno seydi Thiam la ilaha est ce que a meeɗino yaade afrique an holton janɗa holton jaara holton jaaɗa taaga a meeɗi yaade ha taaga e leydi Mauritanie aɗa andi taaga kam meeɗi wonde wiyete laamu taaga aɗa meeɗi ɗum nande noon ka jontaɗo a taaga ƴeew paɗe ma de aɗa wawi habbude paɗe tawa weñodirani ƴeewen ni no feewi walla fewani ni no feewi walla koko weñi
e koko wiñide ay mi fontima ɗum ɓorno paɗe ma jibi yami paɗe ma ɗen mbayi ya ana ɓorni ummo ɗo an jibi ka jontade anda ɗum jooɗi anda ɗum jooɗi ala ko ni porweñ ko ni nano mbaɗa ɗo wayno ko nano boko e ñaamo anani jibi ana weñi paɗe ma ɗe ane hoore ma anda nano e ñaamo anda nano e ñaamo jibi Allah koni joni waɗɗo en ka jonta waɗɗo en jibi no yumma wiyete ramata rama mamadou ande ke ka jontaɗo ko an woni jibi acca ona eɗen mbawi yaade allez ɗum noon gari ɓeen simi ƴetta dartam ƴetta caaleɗe gari jeen calka mawɗo hunde de jiɓem kono mataw hankadina en yontitanmo yo haalen gonga so yontitan mataw joom gonga foti ko haalnede gonga jeynam aɗa gawi jeytan seeɗen gole ɓe a taɗa koko tinoyde tan min pulaar wiyata ni kural so gogori waddema tan teɗɗen becce mbaɗa hen wonde go ko jaam nelal kay ko jaam ko kewi kawoya kewi ko eɗen jogui yewtere nde won noon mi haalninomo haala projet mawnoɗum sénégal Allah welama toon ko mawɗum yumti mi yii hen ñalel daneɗe eyi joni noon mi dañi ha heewi mboɗo toon magasin e mboɗo uddi garmi noon yiilade ga jeere safalɓe nanɗo pakistanais en nanɗo yimɓe men kadi nanɗo puɗɗima wattude yeeyde ñameje men ɗe eyi joni ko wayno follere en kanje kecce en kanje jorɗe en ñebbe kalate ñebbe cokkaɗe ɗe fof mboɗo yiɗi ɗumen addude kam hanki noon mi yeyino to agence to mi waɗatnoɓe étude ɓe Allah wela kabruɓe ɓe kalimi noon mboɗo wawi wadde publicité mi daña canal YouTube e gueɗe baɗe noon biti kam gonɗo ɗo o kadi mi dirtinomo mi namo wuuro mango wonde to Monza to ɗum ɓuuri hewde yimɓe kadi tawa no ɓuuro ɗo yajji seeɗa ko ganduɗa somi dañi client en mboɗo wawi ɗe ɗum datay so woodi no tan mboɗo jogui magasin to moftumi waɗoɓe sodoɓe en gros ɓe mboɗo wawa ɗumen hen yeyde donc ko fonno waɗede foof min namdima ɓe kalni kam no yarata ɓeɗa e kayitaji joni gueɗel gonguel ngel ko yinnoɗo addude cukalel ngel e walla en tawde kañum ne janggi kadi janggi ko ɗum ɗon woni gandal muɗum ɗum janggi ko ɗum yaari eywa walla en hen ko ɓamtare nde so ari enen fof ndenden eywa ɗum woni ko jinnomi haalandema hande nde gadda hen yiyande men ko ɗum ganniɗa wadde sol jaaɓi min de mi ala hen hande mi ala hen janggo cukalel aɗa ɗo o saaha noon mi hettino ɗum noon arde ɗo hen ardema ɗo henne kadi mide ɓe meeɗa jogo kam a yiɗi mbiɗen mbayi mawni siftori fof a yii de min de mi heppino garatnomi ɗo hen noon ardudema woro Rama vraiment mi heppino oɗo saaha noon mi wiima noon
wonno mi nani haala ma na haale o sahaa fof joni ɗum waɗi min ƴettumi numéro ma e sehilam goto o haalni kam haala ma joni no mbimi yomi nodde tan kawren ɗo e hen jewten sababu vraiment gila holli kam ɓe kolli kam jimami tan ɗum ɓerdam nanguma quoi vraiment jiɗmami no fewi ɗi kam ɗanade jamma ñalawma ɗum waɗi min mbimi wadde sittan hankkandi mi acca kerso tan mi haalama gonga tan mi haalama tolnimi ma ƴeewa ko jaabiɗa kam annen vraiment sinno ko sagam kam mbaɗi yinno hakkude meɗen wona e mbaɗi yinma no fewi te koye ɓerdam woni kadi nani ɗum yinnomi ko ñagadema ɗum ɗo mbaɗen dewgal taw sérieux nani kam probléme ma o to ɓennuɗo kam sinno ko sagam kam vraiment pewnan minen ɗiɗo hakkude meɗen wona quoi dewgal noon jiɗirmami noon wona figir ƴeewa noon annen holko woni hen miijo ma jabtoɗa eyyi mi nani haala ma kadi mi weltima hen no fewi ko adi foof mi weltima ni nde gadduɗa kam e oɗo place saabu mi meeɗa arde ɗo mi hoɗiɗo joni ça fait 2 ans kono noon mi meeɗa arde ɗo ɗum noon tan mi weltima hen e kadi ruttinde kalnoɗa kam haala yidde neɗɗo kam yidde ko Allah waɗata kadi neɗɗo wawi wiide ne yimma kadi mbiya woto haalane hedde noon aɗa wawi haalde jomum yima eyi walla ala kono kam a wawa haddinede yidde saabu yidde ko Allah waɗi wona an waɗi wona min waɗi kono min noon ɓoyan ko gummimi e dewgal Amma Diagne mbiɗa sikki a nani hakkundam e mo ceerimi o no wayi eno min ceerirni fof probléme uji ɗi fof ɗum tagi noon min mbiɗa jogui kuliguli kewɗi ruttade joni e dewgal wala pour mi yiiɗa resede walla goɗɗum kono noon mboɗa fadi seedaran dal ɗum woodi kono kadi eten ko jeera ɗo joni ko ladde gonɗen enen e ko sinno ko sagam kam mom debbo kañum kam koto seeda tan woni min neno ko dewgal jinmi ko debbo jiiloto joni noon tade wayini henne ɗum waɗi vraiment te kadi mbaɗa yiɗma e ɓerdam kadi sinno ko sagam noon vraiment hakkude meɗen wona wawa wonde ko debbo faaru muɗum ko dewgal kono noon hami ƴawaran dal wawa widam eyi wawa widam ala hami ƴawaran tom ƴeewi ko wawi wonde foof on kumpodirta ɓayde so Allah jaaɓi ɗum noon wadde mbasen humpidirde e mbaɗa sabbi kadi konngol ma kadi vraiment sinno ko sagam kadi ko jaɓorɗa kam ko kadi taw koko welata e ɓernde kadi ɗum noon wadde a jarama ɗum noon wadde mbaɗen feere jirloɗen e parquet walla ala daro tan ni mi yaaha saabu wonto pommi jamoyde seeɗa eyi ɗum noon wadde ummomi doucement wadde a jarama mi weltima merci mi ɓuɗma weltade vraiment mi weltima tan ko mbimami ko e ko jewtidɗen fof vraiment mayen jindere lawol ngol so Allah jaaɓi ɗum go mi ala hen hande mi fiijani mi jalani hen ni yande garɗa ɗo nag won mbimo warani hande warani janggo wana addata walla ka has ko an addata warani ɗo lawol hokkani ɗum e jaranimi addode joñol carabinaire an lawol o warani hande warani janggo ɗum kam mi jalani hen ni mi fiijani mi moosa lawol rokkino man e lawol hokki kam holno lawol o rokke ko debbo goto tan jogorɗa ɗiɗo gartaɗo ɗum mi suuɗaki hen mboɗo fondi hen kadi fofo ɗum kay mi suuɗaki hen hikka laaɓa mboɗo fondi hen ko tiiɗi o arani hande o arani janggo an kaw ɗum koye ɓurti way an mi wawa haltude seesa mi haalani wat seese mi wawa haltude tawi ka nattaɗo hay goto nattade hen yo laaɓ o arani hande o arani so tawi ko kaaɗi hay kaaɗi goto mi wondani so tawi kadi ko kiram hay kiram goto mi wondani o arani neɗɗo jogui ko keerol ɗo fodde ma tuggiɗo o haaɗi ɗo goɗɗo ko ɗon fodde mum tuggi fayi yeeso mi sohlani o arani hande o arani janggo fodde mum to tuggi mbimo o arani hande o arani janggo ganda aduna ka dendaɗo o arani kono o arani an ka gaddaɗo haskomi gaddaɗo taw kay ko min ɓeydiɗa mara o arani hande o arani janggo kadi fof mboɗo fondi hen joni mi fijani waynade haydara wona waynade ko tintinde won mbimi o arani sono welma ko garo o arandi sono mettuma ko garo ƴetti appartement mi waɗi hen inde makko kayitaji makko o arani hande o arani mami so tawi ko ɗum woni mi ƴeewi portable mi jomi nodde carabinaire ha ɗo o arani wadde mi faami o arande on arande mi subaɓe tartinoɓe tan noddumi on garani ƴettumi train garmi ha gar kadi anmi ha mboran Allah wela kisa ko goori tawno yahatno hajuji mum kismin kawɗon kañum addimi ha ɗo e damal galle goori adduma ɗo ha ɗo e damal galle kanko de o ngabbani ha ga ɗum ko haaju makko so mbino haaju mbin wona mbino adde sala wini yani adde a oto mum
holto yahanno haade a woro mum noddi kam téléphone mbimi bamma foti hankadi arde sa yi joni on lutodirat non kanko o metti ko o arani hande o arani min mboɗo fonden fofo somi ari jongo carburé noddami téléphone mo joñori arba nodde carburé on sabab noddu ministre de l'intérieur sababu man ɗo noddu ministre de l'intérieur bisimilla ma bisimilla min ay goto nattani em o arani hande o arani janggo mboɗo fondi en fofo ko tiiɗi on sabab mbaɗa haalda mboɗo nandira e cuuɗelam ko garowo ga mbaɗo ni battomi o arani hande o arani janggo fof mboɗo fondi hen hantere jaam ñalli a ñalle jaam ka goon mbaɗɗon tampe galle mono jiri arsi ino bombe non de da min gonɗo ga yewrude galle on jiri go min gonɗo woddugde ala min ga min moɓe nan dugo wonde ko sella min ga mboɗo sella e darmo wandani koyɗam no gardumi e hol projet ji jogim eyyo mi yehi kwardi fof ɓe camfi man ponno arande ma aéroport ɓe garnani sala ko nango min ga mi noddini sala noddumi ha tambo ɓe jali kam ƴettumi terrain garmi ha gar noddimi ha tambo ɓe cali ƴettude wona ko an addimi ha ɗo e less galle joni an ka goon gara ha ɗo ha rogge ngabbude an jomum natti wonadem an neɗɗo ma onon gondi yan onon gondi ala jeynama duuɓi ɓuɗi an duuɓi dañɗon karam ko min ko an kadi duuɓim kadi yo adduga jaɓɓa min noon fof koto fondi en or boni ndam min goñam ko waram sinno ko mi bat mbiya ko min rewni mo lawol min mi waɗani a waɗani kaji baɗo a waɗani ɗon de mi dañani a waɗani ɗon de ala e joni mi yiɗa bangal fayda tan andi ko haati kon joguinomi gar tan han birtimo mo jooɗi no addima ha ɗo kam ngabbuto kam calmiɗa mbayriɗa ɗo ko guila mayni ko makko mo yaa sénégal ha ɗo hande koyngal ma dañƴa ɗo hande Allah ko ɗum ne waɗi hakkude mon ɗon ala ene teddirno am tan aɗa ayno cikkuɗa o miji ɗum no hono teddiri min ko an wallimo haw dañi ala ɗum ala hen ɗum cuuɗen gueɗe ara ɗo mi ala hen hande mi ala hen janggo ɗum mi gonɗo e hande darmi fuddito haala ala min mi yeehi to yimɓe waɗannomi étude projet ɓe jinmi wadde hankkadin ko tubak wiyata ko import export ko kalanɗa kam nde garane oto nder eyyo donc mi yeehi toon mi ƴetti information ngaji ɗe fof eyyo oɗo suka kañum ko jangguɗo ko jogui ko doctorat en science économique hasko janggo comptabilité import export